moyde sule heda sonta soya sontere bomi nyattere sur baybe kasara jokolbe sonta bire murdi nyatta bire ana fami jiyam wula wajjaje buba bawlaje piande pia pillito didije cheko morle chaako dofe yeni to tuso tinito kolde dimade ana jabba ko e sukabe jokolbe yurno bonna yurne bonna nde kenyende nyalande jamde hande dum warti e nyalande jawdi ko yaafi wala hen bi pullo ciuso jamde to ciusi jawdi pullo albarka mate wala bongol samba yara yara kobe yara koyde olo baddo olu jarowo kosam oli bi pullo mo oli mum balali jannanani mate wala ana jante ko sabe golle ndeno baburo mohamoyde sule pullo albarka nde cettede nguli ngulni tiri ndi tiidi dimo e maro dima joy maro wallahi kulaku nanan immade ana fami do jodde do mali e ciagal mali fu somi noddi mali e ciagal mali homo noddami baraymo ay lobbati tal lobbati hamadi baba tone laka fido to pullo woni nokshot tatti frontière a yottima ton a serti en nemen nimsa yidede hatta mayde korsa hatta mayde jogade jawdi hatta mayde sona hadanno mayde sidi sidi mohammed azuman lelata ko nokku wi'ete nyar kata lambel barka do no ak shotto diko betti de rowaninde bammi moto ngo ngarmi jottimi nokku du wete laka fiire holmo tawndo Umaru mo ay lobbati tal lobbati Hamadi Baba ndan nyande hoto iwrami nokku du wete luwadu Aliou Soule mo Soule Baba kaw modi immade kolongol nata luwadu kiloji chapande jeetati jawo ja mimi Aliou Soule mo Soule Baba kaw modo wi nambi mi nana ngeñ ben kala inde maada mi tawi inde bura jomal barka mbandi dubi nay al barka ujunaaji sappo ugi e kudo al barka enem sappo sefa kudo telefone bamata dum no kapi timmi ndiano baburo mohamoyde sule al barka buuji ujunaaji nay al barka yabati go nay kula ko nanande a pali jamma talata hande de njodi hakunde dambul e dageru ko pula ko wawi jantade der mu inna kosam inna nebam inna basam soroda ciota bingel nagge hebete hebata ke birawandu dandi hawli babba mohammed dilde hamadi medika mahalan gol do kongul bismillah ya yesu annabi sa kali pullo mo noddam e dow garbare on wete baray baba mo baray adama tan adama sheko abaya sheko jobdi sheko fodi sheko pullo albarka do seba bugu hikka albarka nurti bale mo noddami e dow garbare on wete abere mo baye hamadi siddiki alhaji safa e marwa gorko mina e muddal fa jabali makka tun jabali madina tun jabali durishina gorko ana fami mo nay nafi so kolli dum suudu kaba suko burali dubi nogase jeetati tafi barke lambda ki dubi no nyane bamno moto ngom bimi abere mo baye hamadi siddiki o ina bimi nane yi makka mi warali mo tewrude kuruzu makka mi warali mo tewrude durdugel makka mi warali mo tewrude kufune makka nay ngarma mi tewrude o mbuldi mbunire na wodama do hikka albarka gawde makka albarka kurusu makka albarka tapiel makka albarka zamzam mi yari mi yahali makka tafonde pullo hokki kam jarmi o wete abbare mo baye hamadi siddiki babu mohamoyde sule heda de mate wala en abima baba mo sambere bukari nokku do wete kere singane sidi do wonko anduda e munde barkinde battete do mo bandu men kutaki asana bukari useni bukari sambere bukari
matte wala e jottima hambela mo modi ba modi tam ba modi Boubacar Albarkan sappo didi 12 e jonde nay paltama tam Boubacar Hamad fulbe na ngara seeda seeda jamma jangirde wollo Albarka 12 sappo didi ndal hiro Albarka nay matte wala e badde modi bo mo sambori yuba sukabe mbeta dum bere Albarka ko addi walnge dubbi joyi hakkunda me mu hikkani wa yabati go nyande kada tawa so yali belti do mo wala bemba do beda do gonga golle o fu e der fulfulde kula na chanta woni bo mo sambori yuba afo mo addi be burali mo sakiti be kewtaki afo mo wala fuddode limore on wete sekene ma Aboulde mo sekene Aboulde sukabe mbi dum jengi bi pullo mo jangata yopita ngene mal barka gay hakuna mema ko hakuna mema wallahi boyali sey sey min mami cipire no sey cipire min libete sabi ko dimu foti fende ko mi fewnente on be meta al barka ton nay so mi nodda do samburu muhammadi fadiri tan fadiri chambu tan chambu nana pullo al barka do mon so ndinga walnge dubi nay nati daral jijeni hikkani nordi oldi nati seba bugu kula ko de yido sirabile a pali adna dum nyalande tan kala do nati himbe nata ngadum nyamande no seydi mate wala mbi mi nati der galle o alaje hamoyde sule galle mum mi nati ton alim alaje hamoyde sule tati e wadi do mudandi chumo gangal bukka muhammadi kola tan kola hamadi albarka amardi tara yirla wadali don bay muhammad suka hamadi don e sano ngoro kojala tan hamadi ali tan ali umaru tan umaru hanka albarka irdi apal hamadi mu enni bi hamadi albarka kosami ko rimata kosami nyande enen gondi yorta di mob moni kide der galle bam mobo muhammad sayyid tan sayyid ba hamma suka be mbi dum mobo muhammad mereji moddo moni kide der sudu bammu so moni kiniri en nay albaraka katiri adna dum sa sayyid ngiddu kodda wondo ha bimi fulbe ndokki nay albaraka baadi dubi nay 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 albaraka sap sefa so mbi mi limenete dollar e tamal tagir wallahi koddo arti wadande ko me malti no dira mi wuli dama takke nyande kala neddo jantede koddo ngedu hammadi mo baray hammadi tan hammad dada alfa dada e bukari dada yere jire walnge dubi nay ere e nange saamaali a pali tokaram mo torlaali won ton so mbi mi nyairaali ngota saafaali wote wortinaali tokala ko ndam min ngume sidi baba albaraka biji baadi dubi nay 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 daneji far ngedu num mo yeru jaaje tan jaaje hammadi tan hammadi bukari yana do barka laabi didi wonko anduda to albaraka kunda mi aturu mabbe e dow gantingil albaraka sap sefa albaraka nay kunde watta ke nyande kala daga neddo jantete halbe bi pullo lomti do bam sabi nyane dum den torodo mo abbi den siddi kan nga enne bi bamti na daw bam min do lom yotti kete mo seydi enen taw enne bi mo siddi kan nuna lomti mam lomti bam lomti do hore mun albaraka nurdi santa yesoy sontere bo mi nyattere surbe be kasara jokolbe yete sonca bire di yam nyaata bire mordi pipali dute e bonoji yedo afu wondo heba heje me bubu mama mu dubu sule adi adi o adani kambe biye hakunde leydi e leydi ka hakunde abidja e bamako albaraka nyande kumas albaraka nyande abobo albaraka e do Terezeville albaraka nyande ma nomi frontiere ta fay akude Côte d'Ivoire et Libéria hakunde mi afomo batu modali saga yolali seydi babu ngedu hammadi mo sekene hammadi sukabe mbidun hammadi mo sekene ina kumba albaraka labi didi do garbare mo hani yettede albaraka labi didi ni funnayi bismillah yaru yeso kwalete ko timmatano nidna wawi halde gedal ko tagana halde der wakkatu tan